bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juin sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko 5 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi addan kabaruji mon ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawni giɗirɗen ko toon to États-Unis ma en jaato toon to tribunal uji gonɗi to Florida e Georgia kanko ñawoji makko gon toon fédéral destinade ha andaka holno jogori wadde kabaruji men international puɗɗirɗen ko jillu makko kanko président Joe Biden toon to France ɗum noon ko ñalawma biyeteɗo noon mandi ñalawma kamɓe armée ji OTAN ɓe mbawno folde armée ji Hitler kabaruji meɗen kadi mana en toon to Ukraine wani Ukraine wawini kañum hoɗum hannde fuɗɗade bombardude hutorade kaɓirɗe américain ji bombardude nder Russie ɗum noon yande e ɓulli pétrole gonɗi toon kabaruji men mandi noon en toon to Israël ɓen kadi hono kanko Benjamin Netanyahu ko haalata joni ko fati en nanodiral gongal toon ko fayi ko mbiyata pour ko fati cessez-le-feu e kadi holko yiɗi wadde kanko Benjamin Netanyahu ma en jaaton to Mauritanie yen kadi seeni holko haali oɗo saha joni ko fati woteji jogorɗade ñande nogas jeenayi lewru juin toon to Sénégal kadi hono kanko ancien premier ministre Amadou Ba holko haali caggal nde fotti e yimɓe ganduɗa supportinoɓe mo e campagne ɓen ɗo ɗum woni titre ji men ɓurɗum wonide oɗo journal ma en gaare detuji muɗum joni jon sifti ɗon tan hannde ko alarba 5 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu joni e detuji ɗiɗo titre uji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Juin sare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juin sare jaam hiire moon ki guiɗirɗen ko toon to Florida d' abord toon hono kanko juge gonɗo toon juge Kano ene wayno kanko hoore makko ƴefti kadi décision ɓeydade tardinde ñawore fonnode wonde toon to Florida ko wayno ko kanko Donald Trump takka e kayitaji omo itti ɗum toon to Maison Blanche omo salli rokkude suudu moftirde ko mbiyata archive ɗum noon wayno ko kanko juge Kano ko haali joni wi ko wandi ko mo yamiri hono kamɓe avocat ji Donald Trump ɓe mbawa namdade hono surtout yen procureur fédéral hono Jack Smith est ce que ne jogui droit wonde kañum hoorema enquête Donald Trump ɗum ɗo fof noon e yiide won ñawoɓe won walla won yimɓe haraleɓe ko fati e droit ji ɗum ɗo ko gueɗe ɗe wala droit wadde e kadi ene wayno ko peeje fof ɗo waɗata o woni koye wallude Donald Trump pour tardinde kala ko fati ñawoji muɗum toon Florida beele ene wasa ƴeftinede date ɗum noon ene wayno ko ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ala ko wawi waɗede appel oɗo saha joni tawde kanko hoore makko ala fof décision mo meeɗi ƴeftude ha hande tugnade haraleɓe ko fati e droit ko kaali ala décision mo ƴefti ko fati e ndeɗo ñawore walla ko fati en Donald Trump ni sako waɗe appel ɗum noon ko gueɗe fof pawiɗe makko omono sali ƴeftude décision ngaji ñande fof ko ɓeydo tardini ɗum toon to Georgia kadi ne wayno ko kanko juge fédéral gonno toon biyeteɗo McAfee o wawino yamirde hono ñawore Donald Trump ko takka toon waylude résultat ji gonɗe toon to Georgia hakkude muɗum e Joe Biden ene wayno caggal kadi nde kanko hono Fani Willis ene wayno procureur gonɗo toon nde takka wonde ko kanko hoore makko mo sehilagal e goto e enquêtoɓe ɓe mo kanko hoore makko liggotoɓe makko ene wayno kanko juge o yamirino ñawore nde continue so tawi kanko Fani Willis omo wawa segde oɗon liggontoɗom ɗum noon caggal nde ɗum waɗi ene wayno ko kamɓe Donald Trump ɓe mbawino kadi ƴewde wadde appel wiide wonde ko kanko Fani Willis omo foti yaltinede kawa ko wawi wonde fof e nder jaabol hannde hono kamɓe cour d' appel ɓe mbi wonde ko ɓe jaɓani wonde ko ñawore nde yo continue pour le moment ɓe mbaɗi kamɓen koye maɓe dartini ñawore wawde wonde fof fate Donald Trump ko ka toon to Georgia pour waɗi ko mbiyata interférence peeje fof ɗe wawno pour wawde waylude woteji walla résultat ji woteji bonɗe toon to Georgia donc ene wayno oɗo saha joni ko kamɓe cour d' appel ɓe mbi ko ñawore nde il faut ko darto haaɓe garta ɓe ƴeewa so tawi ko Donald Trump namdi ko hen walla avocat ji mum ko ɗaɓɓi ko hen wonde ko kanko Fani Willis omo foti yaltinede e kawa walla fotani yaltinede kawa ɗum noon siftindon tan ko hono kanko juge McAfee juge fédéral gankitannoɗo walla ñawannoɗo caggal nde kamɓe koye maɓɓe nde porti plainte pour wonde ko kanko Fani Willis
omo jogi cehilagal hakkunde makko e neɗɗo mo liggoto ene wayno ko kanko oɗon juge o yamirino wonde ko féministe yo hadde e ka contre Donald Trump kono e wayno il faut ko seeka mo wonduno ko way wonde fof ene wayno ñawoji ɗiɗɗeɗo banggueji ɗiɗi fof toon to Florida e toon to Georgia ene wayno oɗo sajini koko dirtina andaka sene jogori waɗede wadde ko adi woteji baɗɗoji e nder lewru novembre ndeɗo hitande habruji men international puɗɗorten hono ko kanko président Joe Biden woni koye jillu oɗo sa joni toon to France ɗum noon ko manditare ko mbiyata capanɗe jeeti ɓiiri e wonande ko mbiyata ñalawma normandi oɗo ñalawma ene wayno ko kamɓe militaire uji wiyeteɓe occidentaux uji ɗum noon États-Unis jeeya hen e kamɓe kadi militaire uji Europe ko nden ɓe gari ɓe jani toon to Normandie ɗum pour dandude France contre laamu nazi laamu Hitler en ene wayno oɗo ñalawma kadi ko teskira hen kadi ene wayno ko kamɓe rendoɓe toon ɓe teskirano jogori mankude mabɓe tan ko Russie kadi ene wayno ko sibabude caɗele gonɗo oɗo saji hakkude kamɓe e France e kamɓe Russie e surtout ko caggal nde kadi kamɓe Russie naɓe mbi wonde ko tawde France ne continue neldude en ɗamini neldude militaire uji muɗum toon to Ukraine pour ko mbiyata jangguinoɓe hebloɓe militaire uji France kala nde militaire uji France gari toon kamɓe Russie naɓe ko ɓen ɓe toɓɓata e ɗum noon kadi wayno ko caggal muɗum hono kanko président France o haalini wi wonde ko hay sinde wona militaire uji jangguinoɓe kanko hoore makko so tawi yonti wonde Ukraine ne foti wallede on wawi neldude militaire uji makko ha ɓeteɓe on donc ene wayno oɗo saha joni caɗele goni ko hakkude Russie nangui ko France kañum woni mo neɗɗo mo ganduɗa hen mo ballo Ukraine e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɓurɗo wonde contre mum toon to ko wiyete leyɗele Europe ko wawi wonde foof ene wayno ko France oɗo saha joni ene yenna kañum hoore mum sibabude ngoɗo feere walla ndeɗo manditare kamɓe France ɓe mbawani hay invité diplomate Russie naɓe pour tawede hay sinde président Vladimir Poutine jogorani arde e konngol makko kadi kanko Vladimir Poutine ko haali hande wi wonde ko tawde yimɓe occidentaux ji pays ji occidentaux ji surtout ko en Amérique ene jogui pellital hande rokkude Ukraine kaɓɓirɗe ɗe ganduɗa ene mbawi hutorade ɗon kaɓɓirɗe no bomba leydi mabɓe ɗum noon kanko Poutine kanko hoore makko mo wawi ma ñalawma ar kanko hoore makko o rokka kaɓɓirɗe wonde leyɗele won taw ko hawnaki taw ko terroriste uji o rokka ɗumen kaɓɓirɗe taw ne mbawi bumbude intérêt ji pays ji occidentaux ji ɗum noon siftinde on tan ko kamɓe Ukraine ene wayno ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗe ɓe mbawi ne werlade missile aji taw missile aji américain ji ganduɗa jahoji longue distance ɓe mbawino kadi toɓɓude nokkuji ɗe mbiyata ko usine aji pétrole to goni toon e nder Russie ɗum ɗo fof ko hunde nde kadi nde kanko président Joe Biden o haɗino Ukraine naɓe kala ko fate hutorade ɗiɗon missile aji pour surtout bombude kala ko fate hen usine aji pétrole ɗum ɗon fof noon haysinde wonde kene faama ono kamɓe Russie naɓe ko ɓuuri wawde toɓɓude oɗo saha joni missile aji mabɓe e drone aji mabɓe toon to Ukraine ko nokkuji ɗo électricité fewnte ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Poutine o holli o rokki menace makko hande o wi tawde américain ji walla pays ji occidentaux ji enen jamira kaɓirɗe mumen yo kutore toon to Ukraine ɗeɗon kaɓirɗe kadi tawne mbawa bombe walla neldede e nder leydi mabɓe to Russie kamɓe Russie naɓe hawnaki on jour mabɓe mbawa addude kamɓene ɓe dokka kaɓirɗe ɗeɗon leyɗele bawɗe bonnude intérêt ji pays ji occidentaux to mbawi wonde foof hande e habaruji men international hono kanko Lavrov ɗum noon ko kanko woni ministre des affaires étrangères mo Russie ene wayno ko jillu makko hande o sakkiti ko toon to Ouagadougou ɗum noon ko ene wayno no ɓe mbirni ko caggal nde o yeehi Guinée Conakry o yeehi toon République de Congo o fotte kadi ardiɓe ɗeɗon leyɗele ene wayno o sakkiti hande ko toon to Ouagadougou ɗum noon hollama o holli photo ji makko kanko hoore makko mo darde capitaine Ibrahim Traoré ɗum noon kadi ko caggal kadi nde Ibrahim Traoré leydi muɗum rokkimo kañum hoore mum médaille ɗum mbiyata médaille ordre d'étalon ɗum noon ko médaille ɓurɗo towde baɗanteɗo taw ko neɗɗo mo ganduɗa hokko ene wayno ko kanko Lavrov noon haali o wonde ko oɗo saha joni ene wayno komo weltini fewi saabu jokkodiral gongal hakkude Russie e ɗeɗo leyɗele Afrique ko jokkodiral bangal fayida e kadi koko continte yarude yesso ɗum noon ene wayno ko kanko Lavrov kadi ene wayno oɗo saha joni ko waɗata ko foof ko gueɗe ne ganduɗa
wiyede wonde o woni koye sengnude surtout France caggal muɗum kadi ene wayno hollama o yettima toon to Tchad kadi o holli toon o hollama toon wonde yimɓe hewɓe ene jogui drapeau ji Russie ɗum ɗo fof kadi ko tawde Tchad ha hande ne jogodi jokkodiral muɗum e France ardema toon kanko Lavrov kadi ɗum ɗo fof ko mbiyata provocation ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Lavrov o wawi yillade leyɗele Afrique kewɗe siftintan tan oɗo saha joni ene wayno ko wayno Burkina Faso, Mali, Guinée, Niger ene wayno ko kamɓe Russie ɓuuri jogade toon influence surtout henno ko caggal nde kadi ɗeɗo leyɗele koyemumen jokkodiral muɗum e France ene wayno hankkadi dartima habaruji men international hande toon to Israel e tugnade kadi konngol gummingol toon to Tel Aviv hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israel o wi wonde ko ene wayno ko leydi makko oɗo saha joni no paari no feewi yanoyde toon to frontiére hakkude mabɓe toon to Liban ɗum noon ene wayno ko teskitama dumunnaji ɓennuɗe fof hono kamɓe Israel naɓe mbawa ɓe kaɓarta directement koye Hamas kono noon ene wayno ko Hezbollah kañum hoore mum ko groupe gonɗo toon to Liban taw ko groupe kadi Palestine naɓe kañum hoore mum ko groupe kadi supportaɗo taw supporte ɗum ko Iran enen neldaɓe saha fof bomboji donc so ɓen neldi bomboji kamɓe ɓe nelda ɗumen bomboji e nokkuji goto e mabɓe fof to jogui ko wiyete base uji muɗum donc ene tugnade ko haala ene wayno ko kamɓe Hezbollah tellement ɓe tampini Israel oɗo banggue rewo leydi to ene wayno ko yimɓe kene wona 80 ujunere Israel naɓe en dogui toon oɗo dumunno fof hay goto o jogaki cuusal hodde toon ɗum noon ko ɗum waɗi ko kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko oɗo eɓe jogui hande fewnitare pour yanoyde frontiére gonɗo toon to banggue rewo leydi mabɓe ɗum noon ko frontiére hakkude mabɓe Liban ɗum ɗo fof noon e tugnade haralaɓe ko fati politique ko pour tan beela mo wawa waylude walla funtude yimɓe surtout wonduɓe parti makko yimɓe ɓe mbiyete right wing woni toon surtout orthodoxe juif en wonɓe toon jeeyaɓe parti makko walluɓe ma ko goni premier ministre par ce que ɓeɗon oɗo saha nene continue nene kala mbi wonde ko kala nde o jaaɓi nanodiral ngal président Joe Biden haalno eɓe jalta walla ɓe dartina haare wonde toon to hakkude mabɓe Hamas surtout eɓe jalta toon to Gaza kañumen koyem koko jaltata e gouvernement makko ɗum noon pour funtude ɗumen o wiya wonde o lieu de continue habde Hamas donc ene wayno ko Hezbollah kañum tampinimo joni omo haɓa yumen directement ɗum fof noon ko peeje kanko Benjamin Netanyahu non seulement o yiiɗa haare nde darto kadi mais kadi o yiiɗa kadi perdude coalition mo jogui pour ardade laamu toon to ɗum noon kadi o yiiɗa kadi woteji gara oɗo saha joni par ce que hawnaki ɗum ɗo foof ma yimɓeɓe mbasa wotandemo e kadi kanko hoore makko ma perdu pouvoir ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko biyaɗe intérêt personnel ko ɗum waɗi o yiiɗi guerre no continue toon to hakkude Israel soit e Hamas soit e Hezbollah e nder ko kanko président Joe Biden ko namda heccenki o namdanoma est ce que Benjamin Netanyahu gueɗe ɗe waɗata ɗo joni pour junnude guerre o est ce que ko gueɗe makko personnel kanko hoore président Joe Biden o wi wonde ko yimɓeɓe ene pooti namdade ɗum ɗon par ce que ɗum ɗo ene ko hunde jarde namdade par ce que o anda foof holko woni sababu Benjamin Netanyahu e laamu muɗum en jiiɗa haare nde dartode hakkude mumen e Hamas toon to Mauritanie ene wayno ko seppuji mbaɗino toon to surtout to sara galle gardiɗo région o hono galle gouverneur ɗum ɗo no seppuji noon ko yimɓe garno toon wiide wonde ko won building ngaji walla won kuuɓeji joɗɗe ene cooda toon to Nouadhibou walla ne maha toon to Nouadhibou taw kuuɓeji hay goto natta toon e wiide mabɓe noon mbi wonde ko ɗeɗon kuuɓeji soit ko bandiyagal ko mbiyata prostitution waɗete toon walla ko hawnaki ko drogue yeeyata toon walla ko gueɗe ɗe ganduɗa ko wayno alcool ne yeeyata toon ɗum noon ene wayno ko kamɓe ɓe namdi laamu ngo fof walla yimɓe hohoɓe wonɓe toon e oɗon région ɗeɗon kuuɓeji yo guddite e ƴeewe ko woni toon e kadi surtout kadi so tawi yo enquête ƴeewe so tawi wona gueɗe ɗeɓe goytotoɗe ko wayno drogue en ko wayno prostitution woni toon e ɗum ɗon kadi ko hunde haɗade e leydi Mauritanie ko jiiɗa ɗum toon to Nouakchott hono CENI commission électorale national ɓe mbiyata indépendante ko donc ko goomu toppitiɗo ko fate rende élection ngaji toon to Mauritanie walla wallude élection ene jarata e nder konguɗi ɗiɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe beltima wonde ko gueɗe mabɓe foof hawnaki ma jaaru yeeso e nder koɓe kaali noon ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi kadi jokkodirde yimɓe candidat ji ɗi foof
walla kadi yimɓe représentant mumen pour hollude men kala gueɗe ɗe ganduɗa ene poti andude ene poti kadi kañum koye men wowde. ɗum noon ko cuggitande élection ngaji de liste électoral waɗande ɓe mbawi jokkodirde ɓeɗon. kamɓe seni kadi ɓe mbawi rentinde kadi surtout partenaire uji mabɓe walla yimɓe liggontoɓe seni surtout représentant ji mabɓe hoto jaabo won haalluji won kalleteɗe ko fati surtout en médias sociaux ji haalluji dukoji ɗum fof wona hunde wallore seni. ɓe mbawi wiide kadi wonde ko kala habruji ɗiɓe jogui kala kadi peeje ɗeɓe jogui ɗum noon koko guilay nde campagne fuddoto guilay kadi yimɓe no bindirtirte guilay kadi woteji ɗi no mbaɗirta kamɓe koye mabɓe mbaɗ peeje foof bawɗo wonde pour mabɓe kollu wonde leydi Mauritanie foof e yimɓe muɗum foof wonde ko woteji ɗi kala mo ganduɗa henna mo leydi ndi suuɓi ko on jogori hebde ɗiɗon woteji kadi ala jogorɗo ala woteji jogorɗo wujjede hen ala kadi wuuri jogorɗo wadde hen donc mabɓe kollu hen gongirantagal. ɗum noon ko déclaration gumi toon to seni toon to no Sénégal hono Amadou Ba kanko woni premier ministre mo Macky Sall e kadi ko candidat élection ngaji présidentiel ɓenni ɗi ene wayno wawino fottude toon e yimɓe surtout jeeyaɓe ko mbiyata parti renaissance sociale pour l' émergence ɓeɗon fof ko arɓe yindirde makko ɗum noon e nder konngol ɗi o haali o faami heeɗima koɓe kaali ko foof o wi kadi ene wayno ko kamɓe ko mabɓe mbawa yewtidde so tawi Allah jaaɓi kala gueɗe ɗe ganduɗa e poti ummonade ɗum donc kanko Amadou Ba ko neɗɗo kadi muñƴo kadi ko neɗɗo gongirante kadi ko neɗɗo continue toujours heddade e koɓe nanodirno ko ɗum noon ene wayno ko kanko o wi kadi ene wayno hunde fof kadi ne waɗi temps muɗum heddi tan ko goto fof yooɓe continue e analyse ƴewde kala ko gueɗe ɗe ganduɗa e poti sohlude haalde ɗum e poti kadi ummonade ɗum hawnaki temps mum so ari maɓe mbawa kamɓe fof haalde ɗum so tawi Allah jaaɓi donc ene wayno ko kanko Amadou Ba o wi wonde omo continue kadi jogade pellital pour wiide wonde ko kala haare nde ɓe jogani ɗum gummani mawo continue ummonade ɗum ɗon o wi o faami kadi pellital mabɓe kamɓe ɓeɗo supporteur uji ɓe jogui ngal foof surtout en o haali hen o wi wonde ko kamɓe foof ɓe jaadi e nder campagne o ken wona ujunnaji 1.5 kilométre o wi hen saji ni wonto yahata o joola e avion kanko hoore makko o tawa yimɓe ne padimo to keddugo taw kanko o jooli ko avion ɗum fof donc ko pellital ɓeɗo yimɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Amadou Ba o wi wonde ko o jogorani oppude haare nde ɓe gonni doomum nde e kadi ene wayno ko wawa waad peeje foof ɗo e yesso pour mbawa continude haaldude holko o wi kadi ɗo e yesso mawo arti mabɓe kadi ɓe mbawa haaldude mbawa fewjidde kadi holko jogori wonde haare mabɓe ko arata. Habruji men international cekkitoɗen ko toon to ende hono kanko nanande moodi ene wayno ko wawi dañde coalition oɗo saha joni woteji bannuɗi ɗiɗi ene holli wonde ko parti makko PGB dañani majorité absolue e kono no wawi waddude yimɓe kene wona 15 parti goɗɗo pour ɓe daña coalition donc ɓe dañi joni ko noon 290 jonde taw ko toon to parlement noon ene wayno majorité toon parlement foti jogade ko 290 jonde ɗum noon wayno oɗo saha joni kanko e parti makko e parti ji goɗɗi ɓe mbawi wadde rendude peeje wadde ko wiyete fedde wotere coalition pour arda leydi ene wayno kadi caggal nde ɓe nanonirde hono oɗo coalition ɓe mbawi nomdemo kanko neranda moodi yo continue ardade leydi ɗum noon ko mandat makko tataw pour ardade leydi oɗo mandat noon tugnade haraleɓe ene wayno ko mandat jogorɗo ɓurde wonde tidde pour laamu makko surtout ene tawde minorité julɓe wonɓe son en continue gullitade mbiye campagne makko o haali mumen haaluji bonɗi surtout o wi ɗumen ko yimɓe étranger ji ko yimɓe jeyaka leydi ɗum noon e wayno ko ɗum fof ko hunde kadi continuore hawnaki e oɗo mandat ko wawi wonde fof enen réaction international ene wayno ko guila Chine ha e Russie ha e Grande Bretagne kamɓe fof mi neldimo ɓattakeji ko fate yettudemo ene wayno Russie kañum hoore wi kono Vladimir Putin wi kañum hoore mum ko ma continue liggudade makko e kadi welti yettima no fewi Chine aussi kañum wi hoore mum ko sara makko woni e kadi kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe cohli liggudade ko fate continde jokkodiral gongal hakkude Chine e Inde maɓe liggode oɗon banggue ko jiida e ɗum kadi hono kanko premier ministre mo Grande Bretagne
kanko hoore makko wawi neldude message kadi hono neranda moodi pour yettude ɗum ɗon hono kanko kadi Charles Michel président conseil européen kañum hoore mum windimo ɓatake nder page muɗum X pour wiide union européenne en jogui en heppi nde continte wawde lugguiɗinde jokkodiral gongal hakkude muɗum e ande bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma alarba hawri ko 5 lewru juin hitande 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.